famille, 1000 problèmes. Findini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, 1000 problèmes. Sirni c'est la beyadibe. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal bonendam. One combino dami. One bambino dami, hey hey, one bambino dami. Mbida, mi naulirtake, oh mi seretake. Tampere gili ari, oh oh. Tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala, oh. Ada urangur da musdam dergale. Ada tonye, ada yenne, ada ude, ada fie, depas timani. An kumbira ko. Di sellema. Wallahi ka hedum fudi e hakkunde buggi berdam he pel. Arandi min kam miɗa haydara ko musma kadi min miɗa salanadem haydara aran ko jinmi ko yawmo joɗɗa ummo jinmi ko ɓortana ha wonde ɓaawo barke mo randa so gonɗa ɗo ngule hene naw macci ittana gutto Jonaran ko jimbi madani kalko ban arandaare borande so gonda do ara sukri massage kada wayri wadede massage jinmi ko minata nder joni ko ka kam seede mi ara mi yaltina massage o mi waden ma massage mo wala hay nokku baden ko mayuden wadde ko bandam elle ko buggol berdam gol pottuda kadi joni de hal ala wanni tan dara kam mi addi am massage o Jimmy so mo yalta non totta ham giri fodo mi joni mi yara alhamdulillah rabbil alamin ha wallahi so wi am adono weda ngon adono me wi sawura ndenda samba sile sede gertu ngol jogga Allah yedo do mi kam nati aljanna yilam ko oh inshallah inde bom hadum at kay burdo fo hew haala do ham fusure ay non beb hebi ko palno mami haalode de gidalam ay non fasa sayidi kam haalan wat directement kala woto addoyan miijaade ga walla ga hakkunde men ko min tan e ma ko jiɗɗa fof ko ɗum jinni kadi min hande heddi ko e gurdama fof mi tottima gurdam ko ɗum mbiɗa de min wima noon hay mum kam ki sayidi nawa ibe gidalam ɗum ɓurti andi enen tan mbaɗa préparé yange nge tan ana andi famille amo ɓe meeɗa jab mariage men o tandi kadi mbiro ko fof yottima ɓe falaka ƴettude jawdi mandi mi tottaɓe ɓe ƴetta kalis o ɓe mbaɗa ko ɓe mbela ɓe mbiya mi hurtoyra ɗum sahno noon mi yimi ɓasra korom gorko kanko tan jamno kunde men ƴetta kalis o tottamo ɗum kanko waɗa gera kafu ɗum e mawno ma gorko mi totta ɗum kalis o eyyi min hakkunde men ala bawɗo hen ɓilade haalis koye jungo ma pawem ala billahi koye jungo ma pawa anne bebbe ƴeew min ɓen fof mi haalata ɗin boyuji eɗa andi koye mawɗo kadi haalis o koye jungo ma wonata eyi gidelam wallahi ɗum wawa wonde kalis o no heewi de haydara an ɓuuri haalis billahi an ɓuuri haalis gidelam weltima noon wallahi
sa weltima tan mi weltoto billahi wallahi min ƴeew ɓurnam mama kala ko jiɗɗa kala ko hay won kam ki sa yiɗi mi tottuma won kam ki sa yiɗi mi tottuma heewiɗi eyi ɗum tahi noon andi sam ɓeyro yimɓe fof gandi Fasa e Amadou desodirat hunde wotere tan paalami jeewo ma o yo funtu jeewo yaltat min mi naata ɗum kay koye ma heddi tami battita galle noon ɗum koye ma heddi ko watte ko ɗo tan ha neɗɗo wonto cukalel awa kam en tout cas dal an ana andi komin woni aljanna ma wallahi joni noon ko heɓatno ko heɓi joni ko keddi komi faala ganda an man woni holyo jaarin eyyi ha woɗɗo non mi andi kay ko paaleɗa fof non jaarin hen joni noon haala ka bof fuɗɗi hewde ɓorto wuttuma o non bébé non non bébé woppa gongol hana eyi ɓorto wuttuma o annene ɓorto wutto ittu ngandum de an fano ukkude han gottoɗa séri koko am aɗa andi ñawli ñawlimmo ñawlen feewi te aɗa andi musiba yel ngel goppumi to hegel tan woni e galle hegel tan goppumi wuro an kam fati seeɗa comme jinnoɗo andude ko an resimo walla ko kanko resma saɗa jogui haajuji ma yaara i wonko yam aɗa andi kake mi resi ɗum te ko wona ɗum ko hayso wona haydara aɗa andi min komi kelli faaɗo noon somi yeehi won hen gueɗe kadi ha won waktuji moƴƴi kadi komi ruttito galle noon moƴƴirata di min de kam mi anda auto nannuma kono nde woɗɗoyi wonkoye nahni yo nahnani aɗa andi kam an ko dañata ko kanko o dañani hay feccitinde feccere hiɗum ɗum ka yettu hen Allah Assalamu alaikum badon der argay ko ɗum oɗa ƴewɗa bir Sofia saɗa ƴeew Sofia ni mbir softoɗa Sofia nan der nodduma téléphone mère omo mi yahat Sofia nan der sa naati nder tawɗa on waɗi ɓandu ɓoldu ko kalta mère ɗum wona haydara non mère onon trop compliqué anda kam komin woni fes mi anda fes mi anda foos min woni fes sa neldi kam fes mbaɗanmi anani mère onon fof onon trop compliqué mais fes Sofia mbaɗa sel away an kam fes ko nilli gortoɗa walla an fes woto tikku min kam mi tikkat Allah par ce que min sino ko sagam a jooɗoɗo ha ɓooya joni anden mbatte accumi waɗanma ɗum weekend fikken no woruno taw ko an o samedi e dimanche ko an jeeyi ha gasa no attends ko gonge ma walla funtanam an mbeɗa funtuma an a wona Samedi. puntuteɗo samedi e dimanche ko ɗum woni fikken de eyyi min e ma ko min nokki gattutuma ala probléme ko samedi mbiɗa noon mboɗo fatma ha samedi bandam giɗam ɗum fof ko ya welto jungel ma ala probléme joni no mbatti on min kam ɓuura andi ala ɗum gonmiɗo yonda sa waɗi ni ɓerdam welata par ce que somi yeehi to koye darga gonami ko ɗon mbayratmi aljanna ɗum tagui mi wayrata ɗo to ko bone tan e basale musiba joni mbeɗeni yaha joni jinmi ko jeen ha noddunan amo ama en ande kam fonno jaggudemi saari oppiɗo téléphone ma e done ma mon amour ɗo ko gallam noon ɗo somi woppi ɗo hunde nene firti tan ko mbami artu inchallah Sofia ɗum wona haydara komi pressé les clients matin ɗum wona haydara mais fes an ko ɗum ɗo woni liggey ma aɗa yaha sontodira e mawɓe mère omo heewi haala totam affaire o mi yaha fes he heɗomi haalam ma ay oɗo liggey sa yiiɗi dañde hen ko jiɗɗa dañde hen ko laaɓi a faami an nehoto min tawi ko ni liggortoɗa nda sa nami ɗum ɗo wonta noddiddam non vous êtes trop compliqué ah boy he ya jeew yafumde ala caɗele Sofia sa nani yimɓe ɓe ne mbiye cakcakuji ko bonɓe needi waɓe no daniɓe tagi ala probléme mbeɗen yawto nder inchallah
i wati yani jom mati ka deda mati ga welani gaga woni gakko wona ko gitam ɗe pette hooram ko aljanna cefotenoɗe e defte o amadou feccere hen nani gañooki wallahi tinnatmide nder ndu suudu hande rewre ceggima waɗi ni hooram nde peɗoloñ koye ceganoñ koye mi wa ayso waɗi ni so waɗi ni hoore nde leeɓi ɗi ceertata leeɓi fu daro bangge raay jippini ha ari ɗo ayde winde peɗolel mumen gotel nder nofuram he curuy ɗon kam sikkumi komi jaltoɗo oɗo adonnat mi adon goɗɗo yawarana ɗum mimi muñami ara bebbe muñami ara konngol ngol wayi kon kongi comme wiyeteɓe aljannaji jahi tan waɗi toon addi toon hunde wotere wande ɗum ɗeswa kon kosam ɓirɗam taw heɗam ketugol ngol ittaka ayde wujimi ɗum ɓoosi mimi becce ɗe ɓoosi yo noon ɗum kadi daña o aljanna mbiya haɗa yaha bonnana hoore ma bonnanami yanka mati ka karma kala dañi o beele mboɗo paaɗa timi andin ma fasa ko waɗi commande hoɗum tektiki joɓe kuusi heeñeɓe addata ɗo e galle waɗanin mbakal leppude cep ñaamen hamɓeede berten basŋeeji men mbaɗen attaye men a tufa an kam mati an kam ka ɓii haram o daña ɗum ɗo kadi mbaɗa feere o occasion soɓɓitama amadou a hangaka a jinnaka te yejjitayi ayi ko mbaɗata ko por garama ɗum jigani saabu majjayi musiba o mo goppumi galle aɗa yanna siken goni ɗo ha won waktuji siken garti mayde rowndoni o musiba naarullahi bonɗo goppumi galle gonen ɗo han ha won waktuji mi hoota galle mi yotto minen tan ɗiɗo nder suudu tongami toon hani ɓiice jooɗo e duwal ala fof ko horimi waɗ ko jigma ko jiganimi de an kay so dañi o beelem hay sa hissam jani o beelem haɗa wawi dañi ko ɓoyir woto haaldirno min ani haala gottolma a dañi ka seeɗa kam mimen min kam haydara mi dañi hen taw mbakal muy defe sabi leelɗo joni a leel a foɗɗatano gila fotɗande fuɗɗade anar gay ala mimi yahat de par que rasulullah kam ɓi haram yahat de an ka ha sidi bon arga he fan haala e darmi haala darmi haala he darmi haala ɗo ko ko ɗum noon mbaɗanmi est ce que aɗa andi an kalno mbaɗɗa ɗum ɗo haalis seset ko woni non wacce attends ala haalis seset anda woɓɓe nan yas ko ŋaɓotota woɗo par ce que min tima desi par ce que min mbaɗa andi ɗum kalno mbaɗɗa ɗum hakkude me Bocar c'est fini c'est terminé min kam wonta dardemi a wawa haalde seset an ko ko min e ma ngoni ɗo jikko ma o moftuma enendir ɓe enen gandotiri laaram ga hey ndaram ay ko woni e ma o ala he min ko woni am ko ala he ma ɓayɗa an ko jikki mbita joɗɗa gonaɗo an andi ay min noon mi hangaka ay gorko mo ganduɗa okkani respect debbo mum ƴettowo debbo mum fiya ñamminta horsinta no rewarane sukaɓe rewɓe no wiya ko ɓeniɗi on simi jaggi mi hirsat ha maaya mi yewta mi yaha haajam a fami ko mbimami voilà tu n'as rien compris ouais, absolument rien du tout an tu sais que déjà min sa waɗi ɗum déjà hakkude me Bocar woni gasi oppo mi haala non non écoute moi jikkuma lawo ustu mim ustu déjà watta kam desi aɗa wona ɗo maroɗem calme ah non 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 écoute moi d'abord guilanaɗa aɗa haala mboɗa haala aɗa jaabo aɗon ko jinmi haalde ɗum kam kalno mbaɗɗa ɗum hakkude me Bocar c'est fini déjà mbiɗa ko on décision deftuɗa ok pas de souci min noon a suudi kam jikkuma déjà eyi sirero an e nder ay mboɗo nder ƴewde ndiya ɓuɗɗa e Amina Amina o frigo kam ɓura won frigo wala kala wona tew wona liɗɗi wona haydara ko ɓuro ɗum nene wori jit frigo wona min goto jeeyi ɗum de komi dendaɗo
ɗum foti ko fotani wa won noon ɗum woni ko fotani won Amina an fotani rendede frigo poɗɗa ko dañde frigo ma à part mbaɗanɗa hen légume ma mbaɗanɗa hen fof ma aɗa ñama beele ɓandu ma no wasa nayu mais pour ko ɗum haɗa rende frigo ko jiɗɗami waɗa joni an haɗa woni cuhle toxel haɗa wayno ko poɗɗa wade ni a fewjata feere gorko ma ƴewanma frigo ma mbaɗa hen fof aɗa ñama aɗa yara mbaana welma ɗo ɗo tolniɗa ɗo ni ɗo potɗa fewju feere ha go joom galle ma ƴewanma ko fotma ko hen ƴewan fof sa ɗo yawti hanti gasi cukago yawtat min noppima nde potatminama ala fof komi dañatano bamma hay somi ƴeewi ɗum homo andi ko ƴewni ɗum ko addata ɗum saka noon tomi haali Amina waɗ hoore ma nde ndiyam nene mi nani ko kalɗa o mi haalnima ɗum so tawi ko frigo tan kay momi dañ frigo tellement chargé ha heewa ɗum jiɗmi ay Amadou siliba mo ƴetta siccay ƴetta hay jaljali o oppani to ɗum ni siirani annani non mais attends kanko ko waddani ɗum fof mi anda déjà onon gondi jamma e ñalawma suba e kihiiɗe joni kanko ɗum holko nafaraw kanko andi ta ɗum ni sirani mi anda ko watta silibji ɗi ho hay soko liggey watta hen pour min hawrira dula goɗɗe ɗi ta ɗum kam yo yaltire hakkille makko ɓayre ɗin silibji o yakoro pour o heɓa ko faala ho yo ya mais min kam jamais de la vie yondata ham non attends Amadou kañum holko waddata silib walla siré walla bimbim Amadou kañum ko heɓata ko tan yonani ɗum o moni hen jamma suba e kihiiɗe e jamma e ñalawma kanko mais o yonata t'as rien compris de quoi tu parles ah ouais tu penses que tu me prends pour qui an ko cikkuɗa ham jikko ma o nani a cikkuɗa min ɗo bonmi fof Amadou nane ɗo nan fiyanama an te falu quoi min hana mi suka debbo mo ganduɗa komi pertuɗo mi ala palte mi ala place min komi jogiiɗo valeur minen mi andi hooram mi okkata mo ganduɗa mi andamo hay dula mi tottomo hooram o waɗa kam labbaji ha mi gasa o yaha o daɓɓa e sukaɓe rewɓe ay ɓeɗo jikko mumen o ko gotum ɓeɗo jogui kalis sukaɓe rewɓe ɗeɓata jamma sukaɓe rewɓe ñalawma ay ñande o andi kam foof o ni wat to bala noon o ñamde ham mi ñamomo ha mi hirsa ha laɓi ki ƴakka leydi mi yaha ha joom non attends ina ran ko tagi am wiide ɗum fof min déjà min a betti kam de 1 kadi min ɗum mi fadani ɗum e ma par ce que imagine toi à chaque fois kalno nane attends livreur o nodde sabu ko monnoɗo commande bottade allo a yettimo d' accord e fat mi ƴettana en commande comme yo ar kay min war ɓeyɗo mbuɗon waɗa kurr a heege wartama fota mboɗo mi ara te min mi haalani ɗum ne min holmo cammormi ni min to jiira ham ɗo omo gallo on mbiyete ɗo Sofia nen ɗo on kala façon mette gorko makko nena fawma ɗum on fiyan ɗum dasa ɗum ha e hakkude galle yimɓe fof garan jiima e mum ɗeɗon gacce ala fof façon mette mo fawata oɗo Sofia ɗum ko pour hono piggala dewgal Sofia ka mbarka wonde wona kangaɗe piggal o jamano joni mo gonɗen e dewgal ɗum gasi kam Amina ko ni gonɗiɗa e galle he ko kewe galle ko fof jangtonoɗa ɗum nene ma Amina neɗɗo dañat sutura e hoore mum sa yi galle waɗa ko sutorotake wona gandanɗa neɗɗo walla ko jiyanɗa neɗɗo fof kaala c'est dommage ko ni tan mbawɗa waade sa dañi yumma peno kam ko ɓiɗɗo peno tan dañata ɗamin peno tan winama ko penode peno mawɗo ko an woni fimiste an woni nafiki an woni seytane galle o an aɗa suusi haalde an an a juɗɗo ka mawɗo gayiɗo ka ceerno ka puso te ko min tawi no ko mbawɗa wadde he imbécile ko an mimi noon Amina ko min mbiyata imbécile Amina ko min mbiyata imbécile Amina galle ma kalna ɗum noddu ko jeewo voilà noddu allo Amina ajana ça va Hassel ça va mi andani ma no waɗi boy ay ko debbo ma waɗi kam hande o nangi o fii kam o hersini kam e nder yimɓe fof unugal o kangal walla jogor haño walla ko rabuje woni
min mi haalani ɗum de min komi jalto gallode komi joho lawalam joni non ƴeew an fatam han ara mi rengo fata ƴewni ya hôpital joni ƴeew ƴeewma ɓanuma après ya certificat médical gaddani hôpital eyyi an ayi déjà haɓene mbiye min mi fusi galle ma mi moƴƴani somi nawima hôpital wona somi yeehi hôpital ɓe nawma prison yo soke ha maɗo min ɗum cohlu ala min mi wawa wadde ɗum de min dal mi wawa wadde ɗum joni ƴeew fatam joni ara mi par oɗo dossier fatam joni somi ari mi raglu min sa leeli mi yahan lawalam de min komi jalto gallo a tawta ham ɗo hen non woto yahay nokku mi woni fittanam sa yiiɗo a ƴeew ko tampere ɓe ta a faami fatam seeɗa mi par oɗo dossier mbaɗa mi raglu eyyi moƴƴi mami wi nenam yo ɓosam haade ma arde par ce que ko ganguel très bien mino ara joni sa leeli sa leeli tawami yeehi non woto ya fatam tan fatam rek eyyi moƴƴi machallah ande kadi wayi ɗum wawa wonne noon allo ko ndettare no gonno mi yiyani appel ma Abdourahmane ɗum komi gowru ɗum e ma bibi ko dañjo sens ni ɓaade mi fusani hoore nde ko dañjo sens la ilaha illallah min ne sikkani haɗa wawi ɗum de c'est très bien ɓe jiyani hay batte taw ɓe jiyani tawa ɓe jiyani tawa pour oɗo yaltat galle o définitivement si Allah jaɓay ndu suudu min ƴettata ko suudam suudu ndu min ƴettata o yaltat définitivement o yaltat min wima noon min jeewa andama mi capable ko woni mais ɗum ko pour hoɗum billahi mi weltima barke Allah mi weltima ɓennamde comme classe comme hannde ko jamma bondo walata gamen so ajana ari hannde so serte makko o seeranno guiɗen mami andi ɗum de wallahi so ari o seeranimo mami ando hannde an kam o yiɗama min mi hulani ɗum pour mi sokede kaso mi hulani ɗum yo mi soke Abdourahmane an ɗum ko woni mbimami ko ɗum jaɓotomami Abdourahmane komi tampuɗo to gonmi ɗo Abdourahmane eyyi ar joni mbeɗen fatma Abdourahmane mbeɗen ɗo e galle fatma ar mbeɗen fatma yeware kam mi natti ɗum yidde e galle he mi tampi yeware koko iwata ha laaɓa min komi tampuɗo ko itta fof fawe dowam mi wonta ɗum jabde e galle he Trois familles, 1000 problèmes. Findini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, 1000 problèmes. Sirni c'est la yadibe. Famille, 1000 problèmes. Bonni ko digal bonni ndam. mi ari min kay jeeram wino ham aɗa sohli ham ko jam an aɗa andi ko jam tan noddirtuma min kay to mi hulino ni ɓernam nde wonno tan koye diwde ginnani aɗa min kam mi atta jam ɗum tagi miiji mbimi ko noddirtami sayi mbe tottuma ɗum yitere ƴeewiren mi Jeynabam ko nden yitere ƴeewiren mami sabu yidde nde jiɗɗa Jeynaba nde e korsa no kursinirɗamo ni
mi wawa waɗande Dieynabam mi uppuma mi tottimo ujunnaji nogas heddino ko ujunnaji ma nogas mim sa ari mi tottuma wallahi nenno yam bandam ko gowɗa wadde tan mbaɗɗa ngati min hay so wonano kalis woni a ɓooyi holde mi yidde ma kada nangiri ham komi ɓiye te a ɓooyi toppirade mi weltanimama e ɗum kadi mi ɓeydoto welta tan mi ɓooyi weltanade ma a jarama Allah jara hoto yettam sabu min mi ala sona Dieynaba kanko gooru ɓiɗɗo jogimi mi ala ɗiɗo mi ala tato gueɗel ɗimmen guel sa yi tottumami ɗum mi yiɗa powon gorko goto yitere saka oɗon ñaama kalis mum andi ko jinmi jangon ha Allah walla mon dañon liggey moƴƴo min naftoro ɗum minen jinnaɓe mon ɓe jinmi ko tinno ɗon no feewi wallahi nene mi nani haala ma kadi mi weltanimama no feewi kadi wona hande puɗɗiɗa wadde ɗum ni a ɓooyi wadde ɗum a jarama noon ko gowɗa wadde tan mbaɗɗa mi weltanimama no feewi non jeeyi mi weltima noon en tout cas a jarama mi ɓuuri weltade ɗiɗo ujunnaji 10 noon tottanam nene ma ha joni gasani sa yeehi mbiyam ko min tottimo ɗum no fof ko tawruma nenen nene wallahi ko noon en tout cas nenam moom so yi ɗum ma weltam mi andami komi haalde par ce que gomiɗo mi hersini ko mbaɗɗa ko ɓursi oppo ko mbatta ko annene itto ko mbatta ni ummo saɗa yaha goppa haalaji maɗi kay sehilama ɗo horsini ham wada sammere muñodiren ɓamodiren yo sinno ko wuli ɓuɓata ko sambiratake fawe ka kufenno woɗa waɗam ni woɗa waɗam ni gasele woɗa waɗam ni woɗa waɗam ni famille 1000 problèmes findini ɗaninoɓe artiri majjunoɓe trois famille 1000 problèmes serni selaɓe yaadiɓe famille 1000 problèmes bonni koddigal bonni ndam wonko mbinoɗami wonko mbinoɗami wonko mbinoɗami mbiɗa mi nawlirtake tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe nan jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle